en puɗɗorima inde geno joom yurmede huɓtidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heeranide julɓe to laakara yo nannu en hen hande ko hoore biir ɗiɗi lewru yarkoma woni sappo ɓuuro hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho en garti e yewtere meɗen nde ganduɗa lomtinde ɗamal adiɗam dende tawi kadi ko yewtere wiyetende ɓe njahii ɓe ngartaani yewtere jogade e deftere musidɗo no wiye Mamadou Salif Mbaye ne jeeya toon to Neere en calminimo to woni eno woniri foof ene to karallagal to Abbas Maral Abbas ene wallodira e debbo Ngendi fuɗɗi bela haalirde Agnam ene huufi haalirde nde guiɗo moɗon gorko bo ndulmaji dembe funeɓe saare hamme e nammadi juuguele falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnire joldugel buuli mbula joli yari jeeŋi yarani jeeŋi jeŋde ngormali wadde mbiyen en calmini ndulumaji e kuuɓal e ko taari ɗum sikki ala wadde mbiyen ko lamtoro Sall Abdoul Toksel en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela waɗa laato dokkude en fartange kadi hawrude hande dokkude en fartange hawrude hande nde tawno hadis fulɓe ene wiya hay haalde jofna koye rokkede jeeya wadde so tawi en dokkama ko foti ni en garti hande e yubbinde ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko wiyetede ɓe njahii ɓe ngartani tawi ko ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe ene jokkodiri e haalirde meɗen wiyetede Tokosel radio hade meɗen natande yewtere nde ha joni en kesditina duwaw faade e endam meɗen ndulumaji dembe e duttogol Oumar Amadou Yaya ganda Cillo Oumar Amadou Yaya Cillo Ceerno woni noddirteɗo Oumarel sanki toon to leydi Farayse wirnama hanki mawde hanki woni aljuma toon to ndulumaji dembe goram aduna de ko ni tan ko jalna wayne en duwanima galle o foof e kuuɓal en duwanima musidɗo men guiji men Yaya Dem gurdaɗo ɗo hen nayi ndiɗo leydi en duwanima guiɗo meɗen kadi miñi meɗen Ramata Dem wadde en duwanima galle o foof tan e kuuɓal en duwanima Baba Amadou en duwanima kadi Aïda Dem nde tawno goram ko ɗiɗo jiidi foof ko funeɓe ɓuuri en duwanimaɓe kattude safara mayde ko ɓoyde enenne yo en jejjitir ɗum judde balɗe sikki ala ko noon tan neɗɗo woyata komo andi ko ɗum waɗi ɗum yurminima no fewi mayde foof e yurminade so jomum maayi ladde eɗen gandi so wona ubba ñande foof ko wondu ñande foof ko wondu ñande foof ene ɓeydo hesdidde ha nde jomum nanna e ngoɗo wuro ɓeydo hesdidde ha ubba ɓeydo hesdidde kono ko noon tan wone aduna kono kadi to wuura ko ɗon mayre ɗo wuura ko ɗon mayete kono kadi to neɗɗo mayata nawte hakkille mum yo won toon koy to neɗɗo mayata nawte hakkille muɗum yo won toon goram en duwanima ndulmaji e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe on ñagama yafuya en calmini dendagal hettiyankoɓe haalirde nde
en mbiɓe kadi kitki malaki e nde ɗo yewtere wonande kadi heɗotoɓe ene ɓuccana en golle ɗe ene mbiya en sa waɗirino ni walla so wayino ni ɓuuri eɗen jettaɓe kattuɗe eɗen mbiyaɓe kadi kitki malaki. bandiraɓe tedduɓe gonɗen koye deftere nde ganduɗa wiyetede ɓe jeehi ɓe gartani. eɗen jiiɗi andude hol yanoɓe ɓe holto jano, holmoɓe jaduno e holto ɓe paano, holko adi ɓe artude. sikki ala ko woni lahal kala ma juuɗe jiitu waddetade eɗen jiime deftere he ma en gandu hol yanoɓe, ma en gandu holto ɓe jano, ma en gandu holko nawnoɓe. en calmini ɗo noon mawni men jatigi meɗen Fatimata Moussa Gassam toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal. en calmini galle o fo e kuuɓal. sikki ala eɗen gandi mo weltoro jewte meɗen, en calminimo kattude. sen garti e nde ɗo yewtere mbiɗen yewtere ɓe jeehiɓe gartani, tawi ko deftere nde ganduɗa Mamadou Salif Mbaye. en gariɗo ɗon ɗo Hammadi woni e Dakaru ha woodi ko dañi neldi hen jinnaɓe mum ko heddi ko tawi Demba en pelliti ɓennude Hammadi ɓennide e mumen. so en teskima yewtere yawtunde ko ɗon ɗaccirnoɗen ɗo Hammadi ɓennide mabɓe ɗo ko ɗon tigui woni ɗo goppirnoɗen nde ɗo yewtere. joni noon Hammadi ɓennide mabɓe holtoɓe paayi nde ñalawma moɓe nanguno o yetti ɓe pini ɓe dawani boowal laade jordi. goto e mabɓe foof noon nawori kayitaji mum kollitoji jeeyedemo leydi Maneri e goɗɗi kadi kolliroje mum wonde o ŋeesima kayitaji ŋeesorɗi omoni jogui ɗum kanko Hammadi. goto e mabɓe foof kadi nan jogui ɗiɗon kayitaji. ɓe dawani Bamako. en calmini noon Maymouna Oumar Diallo ha toon to Bamako, en calminimo. en calmini miñumen Demba Gawlo ha toon kadi to Bamako. en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe toon. ɓe dawani Bamako lamorgo leydi Mali, tawi noon weeti ɓe jettoyi Tambacounda ko nder jamma. kono Hammadi kam ñalli tan ko yebde e limde leɗɗe ɗe o anda e goɗɗe ɗe o anduno e woni hen ɗe o meeɗano yiide. ɗen leɗɗe ko ɓowɗe, guume, badde, capatoje, ngaadoje, ciluɗe, nammaje, gijile e jammole. o siftori ladde mabɓe e ñalɗi makko gaynaka kanko e Demba e yerel en. ko adi yooro ina hawna e oɗon saaha wonno gora. e laawol ngol ko e yeeyoɓe tan goni ɗon, yeeyoɓe meeɓe tawete e ɗiɗon laabi. gurel fof ngel garɗa walla wuro fof ngo garɗa, kala tan ɗo oto moɗon dari walla laana moɗon dari fof ko maɓe jiirodira on. ɓe ko yeeyoɓe ndiyam, ɓe ko juɗoɓe liddi, ɓe kadi ko tew jeeyata, won hen ko gerte walla ɓoccode defaɗe walla ene belni ɗumen. heddiɓe ɓe kadi ko ɓiɓɓe leɗɗe jeeyata. ala ko ngakki so wona ko yiiloyte ko woni kalis, ko ɗum tan ngakki e ngolɗo lawol. ala ko ngakki so wona ko yiiloyte ko woni kalis. Hammadi siftori ɓingu moƴƴagu ngu woppito leydi makko to kanko Hammadi. o yanana tigi o woɗɗidi ndiɗo leydi. yimɓe leydi makko ko waɗiroɓe hunde kala sabu Allah. ɓe kawanaki hay gooto, foɗodiroɓe e hoɓɓe tawi jobnaki hay hunde, so wona tan woto mbayre min. ko ɓiɓɓe ndin leydi e aadaji mumen moƴƴi
kolleteɗo hande gurdam wawan hoorema nguura so tawi aɗa jogii kadi nawora. ɓe mbaali yaade ɓe pini nokku biyeteɗo Kiidire. en calmini ɗon ceerno Sada Ba toon to Kiidire. en calmini ɗon kadi giɗo meɗen Hammadi Dem toon to Kiidire. en calminiɓe en juurimaɓe. ko ɗon woni keerol hakkunde leydi Sénégal e nder leydi Mali ndi. ko ɗon woni keerol ganduɗa hoore maɗa hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi. e laawol ngol ɓe kawri e sukaɓe heewɓe tumarankoɓe hono maɓɓe. ko ɗon ɓe gandodiri e Njool Ba e Daɓɓuli. Njool ko suka naawo Daɓɓo moƴƴo mbaadi dondiɗo gandal tubakoɓe ha hawridini. hono makko en noon ina keewi, sabu hande anduɓe mbayi kono kooce, kono liggorɗe catti. ñaw bongu ɓurgu heege bonde e yonta hoɗima Afrique. lamɓe natti yiilade humpitiɓe liggina ɗumen ala, sabu laamiɗo fof ko koreji mum tan laamani. fandare mabɓe tan ko rendinde kaalisaji, wona fewnude leyɗele meɗen. Yalla yeruji muɗum gasata. ƴeew cafrorde gonti pehe mehe. jangirde laamu ngoli no laddeji men hande mbayini. won e jangoɓe ɓe ko e leydi ni bertata jooɗo hen e nder leyɗele men hande. so wona jogiiɗo, so wona jogiɗa a sellata, a jangata. sukaɓe lamɓe ɓe e koye mumen janginte koye jangirɗe ɗe ganduɗa koye jangirɗe joɓeteɗe, sabu yananede jinnaɓe mabɓe ɓe jangirɗe laamu ɗe natti rokkude jencude. sabu yananede jinnaɓe mabɓe ɓe jangirɗe laamu ɗe natti rokkude jencude no hanniri ni. ndi ɓe dartanno toon ndi ɓe natti heɓde ɗum kamɓe jangoɓe toon ɓe. eyyi ete ko kamɓe kadi kalfina ɗen jangirɗe. wadde hawnima, so tawi ko laamu waɗi juɗe jangeteɗe ɗe kadi sukaɓe mabɓe jangata hen, jangata koye duɗe jaɓeteɗe he, walla jangoya caggal leydi. bandiraɓe tedduɓe, wonko hawni hen de. eyyi kono ko noon tan goram. gueɗe laamu kala cortama gila e moftirɗe ngaluji, isinaji, ha e gollorde goɗɗe. ɗum fof tawa balle ina gimmoro bangyo bang. ɓe mbiya kadi leyɗele men ina ndewe million ŋaji ɗi hay goto anda ɗo kutora. wallahi ko ɗum kawis. ko ɗum waɗi dañɓe ɓe dañal mumen ina ɓeydo yaajde ñande kala. ɗon ɗo wasɓe ɓe goram ina ɓeydo wasde subaka fof. ske Africa ɗon ɗo wasɓe ɓe ina ɓeydo wasde subaka kala. Daɓɓo ko daɓɓo tan e inde, kono ko Njool dow. ɗo jiyatamo ɗo kanko daɓɓo ko paamɗo deftere Allah nde e defte kewɗe sariya. omo waɗi ɗum e hoore makko. gila nde ɓe jalti Dakaru ko omo dursito tan kanko oɗo daɓɓo. omo beyta tan haɓe jetti Kiidire. ko ɗon Hammadi namdi Njool o wi min wonko hawimi seeɗa. onon janguɓe ɓe, holko paamɗon e ɗeɗo balle ɗe tubakoɓe ballata en ete a yawoji mabɓe ina kollira ñande fof yimɓe mabɓe ngalaɗo koɗi, so wona ganduɗa e beddaji. hay liggotoɓe mabɓe saaha fof koko dilli ngam jojjidde hujjaji mumen. ɗum ɗo Pulaar wiyata haala yalti e nder seede. waɗi ñalawmaji jawtuɗe e jewte meɗen nde jangu ngu waɗi toon to Afghanistan.
leyɗele tubakoɓe ndiri ngam addoyde toon Afganistanaɓe addude ɗumen ɗo e Europe ha ni e Amérique ɓe nawa hen won hen nawaɓe ha toon to Canada mbaɗɗen hen lamdal nde tawno serata e naññude en e hawde en ngam wasde en famde ko wiyete politique international ko holno ɗum amnorto sabu sa naati e nder walo fendo woni Farais walla naati ɗo e nder leydi ndi ɗo leydi Espagne ma taw ɓe ganduɗa galleji mumen nana kepta ene mbala e beddaji ma taw ɓe ngala golle walla ngala ko joɓi galleji ngala kasdi woni luwas nana mbala e beddaji ma taw ɓe ganduɗa runkuɓe golle runki hay hunde ngala haydara nana mbala e beddaji joni ɓe jaha Afghanistan ɓe gaddoya toon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe totta ɗumen nokkuji moƴƴi ɓe mbaɗa ɗumen e gonka fewka ɓe ñammina ɓe jarna nattata hawde en so tawi kay ko noon ɗum kay en paami haala yalti manda seede yalti e nder haala nde tawno ɗum ko koye kawis jeeya an aɗa addoya to ɓeeɗo aɗa totta ɗumen nokkuji moƴƴi koɗorde moƴƴe dokka ɗumen golle ñammina jarna cafra yimɓe ma nana mbaala e beddaji ɗum nattata hawde en jarama wadde jokken saha fof mbiɗen ko yimɓe mabɓe ene mbaɗa gandanɗa hoore maɗa seppoji ngam gandanɗa hoore maɗa yoltude hujjaji mumen eyi joli wi tubakoɓe mbaydu sawru piggal tan kono mbaylani anniya mumen anniya bonɗo moɓe jogui e meɗen o ɓe mbaylani ɗum ha joni ɗum woni jaabowol njol hanki ko jimade doole e ɓoggi wonno e ngaluji men ɓe pewniroya leyɗele mabɓe ha joni heddi ɓe cali hay findinde en hande ko funti belnari e peccugol nder nderi men ɓe goni e dow mum koɓe dokkata en ko wona sabu yiɗande en ɓe gondi hen ala sabu koɓe dañata e men ko ɗum gandanɗa hoore maɗa ɓuuri hewde ko gonga sen ƴeewi leydi Mali hande Farais wiyama yo yaltu toon jalte min natti yidde wona leydi moɗon tan jam ronkama dañede mettere ƴiƴam fof Farais fawi hen haalaji muusi fof Farais fawi hen leydi hirde koko weli joom galle min mi natti yiide ma e leydam yaltu ɗum kay fotano han mettude e fotano mettude ponɗa tan ko taggude bagasuji ma jaaha kono noon nde tawno won koɓe dañata hen koɓe dañata ɗum e leyɗele mabɓe he ɗum woni yaltindeɓe toon ko pette eyi ko ɗum waɗi ɓe ɗawat won e yimɓe mabɓe ngam wurde e doole mumen ngam wurde e doole men mi anda so on paami ko jiɗmi wiide ko ƴeewe Afrique hande o ko haareji ɗi gasata e bangeji fof to jaada sabu ngaluji men yeru mum ko Angola Zaire Liberia e Sierra Leone ƴeew batte feccere nde ɓe peccuno en hanki nde feccere fawinode e rendinde leƴƴi ɗi meeɗano weldude yeru Mauritanie walla serdude ɓiɓɓe leñol gotol sabu anje ɓe dental ngol leñol yeru mum ko leñol fulɓe kam e leñol utu en e tutsi en ɗo ɓe jewtata ɗo hawri kadi ganduɗa hoore ma e dadiɓe malinaɓe ɓe henna naati e cuurel ngel ɓe gonno ngel dadiɓe ɓe namdiɓe yoɓe kollir kayitaji mabɓe goto e mabɓe kala yoɓora temedere walla temedde ɗiɗi goto e mabɓe foof yoɓora temedde ɗiɗi mbuuɗu e kalis CFA o ɓe joɓi ɓe jokki
laawol maɓɓe ɓe payi ganda hoore maɗa babako saha e saha fof noon ɓe ngara e gurel walla gural ma ladde sukkude ɗooje ɓowɗe mawɗe e leɗɗe goɗɗe ene hen e nde ɗon ladde tawa leɗɗe goɗɗe ene nde ɗon ladde ɓe jetti kaayi tawi juulal tisubaru yonti en calmini ɗon ceerno Saydou Sy ha toon to kaayi en calmini mon feewi e calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe toon to kaayi ɓe calligi ceerno Dabbu julniɓe o siftiniɓe kadi wonde ɓe naati leydi waliyu Allah laabtuɗo alhaji Saykou Oumar Tall alhaji Saykou Oumar ko pellirɗo jiya diine jungo mum jinnaɗo men jinnaɗo wotodinde jinnoɗo wotodinde leƴƴi Afrique kanko oɗo Saykou Oumar o haɓo kalifande tubakiri o momta keferu ha laaɓa ko ɗum wonno darde makko ceerno Dabbo wiɓe yoɓe juul darɗe ɗiɗi wonande wirniɓe julɓe fof o wi kadi sinno ko sago makko Fuuta ittantu oɗo henna waliyu Allah ñalawma juureteɗo taw ko ñalawma keroriɗo ɗum kanko ganduɗa hoore maɗa kodda Adama Aïsse Eliman Siré Samba Demba Ali Moutar no yoga hen mbirata Tall nde tawno laana jordi fadata hay goto Hammadi wiɓe yoɓe jaltu yoɓe joltu hade mabɓe ganduɗa hoore maɗa hade laana ka fokkidde woppa ɓe ɗon ko noon tigui siftari pulle mo Fuuta Dialo toon to leydi Guinée o wino kam jehen avion fata goto koy awa ko gonga laana fata goto wadde jehen eyyi Hammadi wiɓe yoɓe jaltu yoɓe jol saabu ganduɗa hoore maɗa laana jordi jogui tan ko waktu mum so tawi tan ka korni yataw ka dariɗo nder ɓe coodi ñamdu ɓe gasnani ni goram tawi laana ka kadi liiti woni ka korni ɓe ngabbiti laana ka sawdi maayo Niger ene feeca kaaƴe mamaje ɓe jettoyi Bamako tawi kadi hiiri ɓe juuroyi galle ceerno Saydou Diako yo yurmede Gueno wone makko yurmomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe kala ɓe mbaali ɗon ha weeti ɓe mbayni kadi ɓe payi wasorde werlaji woni to wiyete garage ɓe ƴetti toon werla juurɗo tindade Kerol Mali e Burkina Faso en calmini ɗon Mouhamadou Demba Sow toon to Burkina Faso en calminimo en juurimamo ha toon to Sabbude Saraji en calminimo ha toon kadi to Burkina Faso nde ɓe jalti wuro laamorgo Mali dognowo werla o wiɓe yomo woni e kala mabɓe ɓeydu kaalis seeɗa beele eɓe jawta dadiɓe ɓe ha goram Afrika ɗo laamu darto e lawol tawi darnuno ɗum ɗon ko rende walla fewnude wontata ko ma moññane nde yimɓe jawta koma totte nde yimɓe jawta beele nguɗon laamu ko ittata ɗum ponnoɗo wiide woto wat ɗum ɗo wiyama deƴƴori gotol saabu so tawi laamu woni ko ma ganda hoore maɗa rokke temedde ɗiɗi to temedde ɗiɗi ga ujunere to ujunere ga ngun laamu so tawi yima aɗa waɗi ko a fotano wadde hartotako ma ɗum waɗi to banggue meɗen werlaji woni otoji nana mbara banggue ñawuji nana mbara banggue heege nana mbara banggue heddiɓe ɓe kadi ganduɗa hoore maɗa nana mbara banggue eɗen nana toon to Mali ñande kala ko ɓe mbarama ɓe hen suuleji mumen jogui hendu SK Africa jokken komin ko suwa taw eyyi o wi yo goto e mabɓe foof ɓeydu kaalis seeɗa beele ganduɗa hoore maɓe totta dadiɓe ɓe henna tawa alda e tampere eyyi ɓe ñalli yaade noon ɓe ñalli yebde ladde nde no wayi kadi yodde ni eɓe ɓeydo henno yaade tan ladde nde ina ɓeydo kadi heccidandeɓe eɓe ɓeydo kadi hawrude
e ciiri leɗɗe ɗi hammadi meeɗani yiide ɗi hammadi anda. Eyyi hammadi wi noon Demba a yi nde ladde no wayi yodde ni, nde weli ko surde jawɗi gonkay sa arino ɗo hen ko ɗo gandal ha ladde no weli surde jawɗi hay sinno to noni no hecciɗi ni ko ɗe ga bangi kam sa arino ga hen kala to jaaɗa hen sago ma wona tan koye surde jawdi goram. Eyyi aali ko goto noon e yaadiɓe mabɓe, oɗon wiyete ko aali. O wimo Hammadi a suwa taw yiide keccol ngol, so tawi a ari e ladde Cameroun walla nde ladde Gabo andat a suwa taw ganduɗa hoore maɗa yiide keccol ngol, ma mbiya fuɗani gayni. Aali noon ko jaaɗo ina yaati e laabi kewɗi ene rewi ɗon ene refti toon, wadde omo andi lawol ngol kanko aali. Eyyi wadde ganduɗa aali kañum ene andi lawol ngol nde tawno rewi hen laabi kewɗi. O jokki o wi ko wayno Côte d'Ivoire ni yimɓe ina jooɗo fodde yontere tawa dawani Allah e hewde toɓo. ɗum kam koye Afrique tan yiyete, toɓo hadde neɗɗo yaade ɗum koye Afrique tan yiyete. Eyyi ɗum kam koye meɗen tan yiyete, o toɓo hadata yimɓe dawde guese walla hadata yimɓe hono yaade haaji mumen. Eske Allah ko ɗon jool namdi dabɓo, holko saabi Fuuta men no wayi hewde duwuuji ni e juuluji e wirduji ni, leyɗele men ene keɓa ɗiɗo hen no yoroji, ha donken ganduɗa hoore ma ɗo ornuɗen jawdi meɗen. Ngal lamdal ko ɓuttal, ngal ɗo lamdal kay ko ngal ɓuttal koye bandiraɓe. O wi holko waɗi noon? Dabɓo wi ko goonga, leydi men ina heewi duwuuji, sikke ala kay ɗi buntani kadi, kono hoto jejjiten ko Allah wi mamin cattinan on e gurdam mon gila e ngakkere jencude remruji mon ha gandanɗa hoore ma e mayɗele bandiraɓe mon, yoroji ñawuji e cumuji hamin ganda ɓurɓe e moɗon wonde muñɓe. Eyyi hamin ganda e mon hol hen wonɓe hen ɓurɓe muñji, wadde o waɗat hen tampere omo ɓeta yimɓeɓe gam ganduɗa hoore maɗa o ƴeewa hen hol hen ɓurɓe muñji. Ko noon o rutti o wi yo nulaɗo Muhammadu mo jam e kise gone mum o weltin kala muñɗo, sanga caɗele ma o yoɓ ɗum jobdi moƴƴiri, o lomtinana ɗum ko ɓuri ko ganduɗa waasi ko, wadde julɓe muñen sanga caɗele beele jomiraɗo towɗo o ina lomtinana en ko ɓuri moƴƴude meɗen ko gonɗen e dow muɗum ko, so aljanna allahumma amin. Ko gonga goto yimoɓe heewino aljanna weli nanoɓe, weli e nanore, kono yanoɓe ngartani. ɗon ko gonga, yanoɓe kay ha joni ngartani, aljanna noon weli tigirigi nanoɓe, kono yanoɓe ngartani. Hammadi namdi njool o wi beele wonko mbaɗɗen ha ɓeydi yoro ngo, wonko mbaɗɗen enen ha ɓeydi ngoɗo yoro, walla holko ponnoɗen walla wonko ponnoɗen wadde en mbaɗani ha yoro ngo wasa, walla wonko ponnoɗen wadde ha yoro ngo wasa jaalade e nokku meɗen. Yeyi ɗuminen loren leɗɗe bangjo bang kala to gonɗen loren leɗɗe. Baba Maal wi goto e min fof yo aw lekki, ɗum noon gawe leɗɗe koy
eyyi njol wi mami jaabe hakke miijo am e gandalam ko ardi fof eɗen gandi wonde soppere cumuuji ina boni ganduɗa e ladde sanne gila dawa dawi noon neɗɗanke ɗo tawa fof woni koye yaacinde gese mum walla soppude ngam ko hutori e bangeji goɗɗi e gurdam mum e Fuuta menne en daɗani e soppere duggere wonɗo garata ni tawa yeebiɓe ina cumi laddeji ɗi bonnori ko heewi woɗɓe ɓe kadi ko hojoɓe leɗɗe kecce ina jeytoya e cahe ganduɗa mawɗe woni gure mawɗe ko ɗeɗo henna gueɗe ɗe limtuɗen ɗe henna olni ladde meɗen nde bonni gueɗe kewɗe dogni kulle meɗen bandiraɓe tedduɓe ladde meɗen oli kulle meɗen jogi ɗo enenne mataw ko ɗon tan dartinten nde ɗo yewtere ha ñande wonde so tawi jomiraɗo o muñani en hoddira hawre hojomaji eɗen guuri eɗen celli ma en garɗo jokken nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere ɓe jeehi ɓe ngartani ha ganden holto ɓe paano en gandi kam ɓe jalti Sénégal wadde ɓe naati Mali en gandi kadi ɓe gimmima Mali ɓe payi keerol Mali e Burkina Faso sikki ala ma en gandu holto ɓe payi e hoto ɓe kaaɗoyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on ñagama yafuya so tawi won ko oñi e gueɗe he so tawi waɗi perguitte to banggue taro to banggue haalade e ko nandi hen on ñagama yafuya ko yidde tan nawi en hen no kewɗen wiide ni kono wona gandal eɗen jiiɗi tan ganduɗa hoore maɗa defte ɗe soɗe bindama yode coode soɗe coodama yode jangge soɗe janggama kadi yode care yimɓeɓe ganda ko soome defte he nde tawno wonko woni hen ha heewi deftere so tawi janggaka andetake ko woni e nder he wadde cooden defte ɗe sen coodiɗe noon janggen wonande ganduɗa hoore maɗa wawɓe tarde dente foof ɗe gonɗen taren defte ɗe ballen windoɓe ɓe caren miijoji mabɓe ɗi beele miijoji ɗi mbasa tan mayirde noon e nder defte ɗe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on ñagama yafuya kadi on jarnama e kettugol toon to haalirde Agnam Abbas mala Abbas kami Aissata Diallo debbo gendi ɗega banggue ko guiɗo moɗon lamtor so labdul toktel mum maji dembe tawi kadi hande wonno ko ñallal hoore biir ɗiɗi lewru yarkuma woni sappo ɓuuro hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon bandiraɓe tedduɓe en dokkodiri yaadi ha hoore biir arore so eɗen celli eɗen cellira jarama Pulago yo jaam waal mbalen e nder hen.